oɗon jokki rewindade boowal ganni rendo pinal e neesu e Golwole Cheikh Omarul Foutiyu en garini hen haɗa Sayku ƴetti lawol fati Fouta gam ƴettitoyde sembe kese e artude dartade tubakoɓe kono kadi artude heblanade karum ko jawara mboɓe donkani e on saaha ɗum addante en natoji hareji fergoji ko noon Samba janginiri ɗum yo Allah yaafo nde Sayku ummi Kunjan rewi ko Bambuk o taccima yel fallame gonden koye lawol faade Fouta on naati Bundu e on saaha joɗinoɗon ko almami Sada kono almami Sada on ɗon taw fuɗɗimo yitodirde e famodirde tubakoɓe wonnoɓe ɗon kono o wawana falade yimɓe hewɓe doganɓe tawtoyde Cheikh Omarul Foutiyu nde ummi ɗon e Bundu o naati Fouta o yeehi ha Njum nden hitande ko 1858 ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeetati kono ngol lawol o heɓani yettade wuro makko Halwar lewru juillet ha lewru décembre Cheikh Omarul Foutiyu waɗi ɗum ko ɗon ɗo hoore fonde ɗo caggal nde o rewi damga Ngenar e Boseya ɗo hoore fonde ɗo o waɗi ɗon hakke lebbi 6 so famɗi battani mom kadi ne keddi ɗon ha hande hade nden ɗo Matam ɗo o nanganiri ɗon kadi tubakoɓe kono o jokki lappol makko ngoral maayo Sénégal haw yetti Bakel ɗum ko lawol ngam ruttitade e ngol lawol ɓe ndewi ɗo wiite Gemo ɓe ndewi ɗo wiite Khulu ɓe ndewi ɗo wiite Tambakara e lewru septembre 1859 ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeenayyi Sayku e koninkoɓe mum hesɓe natti Nioro caggal nde jano ƴettoyde sembe Fouta o woni ɗon hakke lewru e feccere ñande 10 lewru novembre 1859 ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeenayyi Sayku e kono mum jalti kadi Nioro e on saaha ɓe peewi Kingi ɓe ƴangoye janguirte ɓe jetti Merkoya ñande 20 lewru novembre 1859 kono ngu waɗi ɗon lebbi 4 ko ɗo o habra tubakoɓe kepti Gemu gonnoɗo e jungo makko e teɓe mbari baaɗi ko goto gonnoɗo ɗon on ɗon wiyete ko Siré Adam kono ko ɗon o woni kanko Cheikh Omarul Foutiyu ha yettimo wallitoɓe umminoɓe on saaha nokko biteɗo Murgula e gardugol Alpha Ousmane ɗum ina addana en nadde e hareji SEEGU mbaɗi ko 1860 ha 1861 ardi kono moɗon natindi Madina sey ko natede Madina mi ardi kono moɗon yende Madina cifturen nde Sayku ummiti Makkatal Mukarram rewi no SEEGU lamɗo biteɗo Ceefolo nanginomo ɗon e SEEGU Sikoro sukimbo hakke balɗe 4 hayso tawi nde Sayku yaltinde o ɓami kurus o wi tal te hewɓe ndewe Sayku sabu ko ɗon ngol ɗo jimol bitengol Tara fenta sabu Tara Sayku Tara firti ko Sayku yalti Sayku yeehi yanti hen kadi Sayku andinama wonde mo joƴƴinno to wiite Torokoro Mari onne warama ete lomtiɗo ɗum o ina wiye aali wona balliɗo dini l'islam ɗe baɗi fof ngoni sababuji ngam yande e wuro SEEGU hareji SEEGU no gadani mbaɗi ko tuggude lewru décembre 1859 ha lewru janvier 1860 ko Marcona adi jebbilade gardiɗo ɗum o tuubi tawtoye Basaru kono ngu jokki e kañaga caggal mum ngu yaɓani Danfa nokku battinɗo e jaɓande kono Umar o waɗi ɗon balɗe 25 Sayku hepti jawarankoɓe hewɓe tawtoye ɗum mawɗo mabɓe ina wiye alawon naati l'islam jawarankoɓe karta gonti sofaji Umar ko ɓuri ko hen hewde
ñande nogas e jeeɗiɗi lewru mai 1860 Sayku yetti ngano walla ngano balɗe tati pawi hen kono Umar naati Joliba ɓe peewi ñamina ɓe goni toon hakke lebbi 5 ko caggal mum fuɗɗi yi hareji woy ceela ɓe kepti polgu woy ceelo ñande 9 lewru satambara 1860 kono mayɓe keewi hen hade nden e lewru mai 1860 woodi haralde wotere e kono Cheikh Oumar Foutiyou bettungu Karunko Jawara nden Karunko bettama e lewru mai 1860 sabu bonandeji ɗi o waɗi julɓe sabu no tampiniri kono Oumar kono Cheikh Oumar sabu salade mo jebbilade Karunko Jawara nanga ñawa ɗon warga o lelnama o hirsa ñande 34 lewru mai 1860 Nogas février 1861 fuɗɗi hare co Alpha Oumar Ceerno Bayla e Alpha Ousmane ko kamen gardino kono ngu e nden ñalande Sayku nani polgu mabɓe ko ina woni ɗo wiyete Samsanding ko nden Ali Diara gandirinoɗo Ali Damayso yalti lamorgo mum e wuro wiyetego Ngolosi Ali Damayso feewi ko Hamdallahi o tawoy Amadou Tatabo subaka 9 lewru mars 1861 Sayku naati SEEGU Sikoro ina hawri e aset nogas e jeeɗiɗi lewru Chaban 1297 hitande fergo SEEGU foolama Sayku jooɗi ɗon hitande e lewru e balɗe 2 ɗum no addana en jokkude ha hande e hareji baɗɗe e MAASINA so eɗen ciftoro nde Sayku Oumar ummati Makkatal Mukarrama ina hoto o rewino MAASINA lamɓe wonnoɓe ɗon jaɓɓonokimo wonno ɗon e on saaha ko biteɗo Ahmadou Cheikhu Ahmadou e Amadou Hamidou Labbo yanti hen to Kosakeri nde kono Sayku yanata e karta koninkoɓe Ahmadou Sayku palinomo ɗum ñande 12 lewru août 1856 ardino nden kono MAASINA ngu ko Abdoullahi Boukar Hamsala ɓi Amir Mangal yanti hen Ali Damayso molnoɗo Karunko Jawara lutti woni caliɗo Oumar e sahande lomtino torokoro maari to SEEGU dogi moloyima MAASINA ɗum ɗo foof jeeyama e sababuji Golwole baɗɗe hakkude Alhaji Oumar e MAASINankoɓe Sayku Oumar adimo hebde ɓataki Ahmadou Sayku gadana kollirɗo wonde Oumar fotani yande e sehil makko Ali Damayso e ɓataki ɗimmo mo o windi Elhaji Oumar tawa nawi ɗum ko biteɗo Nuhun o wi hen mi refte ko haali miɗo wima yo a suɓa e ɗe geɗe ɗiɗi jabde jebbilanɗami e laamu am walla koota leydi ma to ummiɗa mbeɗo rokkuma balɗe 3 kaɓɓa bagas ma so ɗum ala yo kono ma fewnito mami neldu e ma konu ngu sagataɓe yaroɓe duuɓi nogas ha duuɓi nogas e 5 ɗum ɗo ko hunde e lowdi e ɓatakeji ɗi Ahmadou Sayku winduno Sayku jabtimo ɓatake kaɗɗo no cekkiri hankadi noon luural ngal ɓeydimo settinde ɓe gadi nangodirde koto banggue gandal alqur'an e hadisa e ko yowiti e jihad mo Sayku waɗata o dalile mum e sababuji mum toon Sayku foolimo toon ko yaawi rokkimo kadi bindande aduna e gurdam hari hakkude konuji mabɓe e garmi gara fuɗɗi ko ñande 7 lewru mai 1862 kono MAASINA ina wanno hakke 50 ujunere koninki e gardugol ba lobbo kono ngu fecci e baalaji 2 tawa hen walde wotere ina wona kono Cheikh Oumarul Foutiyou so rendi kañum fof hara adande hakkude mabɓe waɗi ko ñande 7 lewru mai hitande 1862 e nde wiye hare paramani kono MAASINA joguittinogol laañi yatiri caggal e yeeso kono Cheikh Oumarul Foutiyou joguitingo petilaji e kaɓirɗi e hunde koɓe keptuno e tubakoɓe ɓe garti ɗimmol ɓe gardi e doole Sayku yamiri kono ngu yo hettu e cangol biyetengol cayawal
ni woni hare cayewal fuɗɗi hakkunde masina e kono cheikh oumarul foutiya ko ñande 12 lewru mai 1862 nde duumi ko hakke balɗe tati. subaka 10 mai 1862 konin koɓe masina e laañu mumen kullimo kono cheikh oumarul foutiyo nden hari heewi mayɓe e bangeji ɗiɗi ɗi fof fuutankoɓe hewɓe kadi keddimo hen. nde kono cheikh oumarul foutiyo darata foolede fiɓde waɗi hakkude konuji ɗiɗi ɗi jihadiyankoɓe ɓe paami wonde sayku ko joom dokke Allah sabu polgo yehina ha yetti. ñande 14 lewru mai hare nde ɓamti kono Elhaji Oumar Foutiyou wari e mabɓe noon ko heewi ete wona tan masinankoɓe kono kadi kala lamɓe ɓe sayku tubno no dutti murti neldi koninkoɓe men to masina beela ɓeɗo fof ina darto cheikh oumarul foutiye kono mo. ñande 15 lewru mai ko mayanno e kono masina maayi heddiɓe ɓe dogi. Amadou Sayku e hoore mum gañinomo hen e becce tawa jiidani e jungo mum helgo. ko Alpha Oumar Ceerno Bayla ko kañum ni nangimo. Alida Mayso e hoore mum kañum ne nangamo ñaawa war. Hamdallahi wonte jimandi Oumar e hitande 1963 ha 64 nde masina foola Sayku naati Hamdallahi kono o ñiɓani ɗon. ko heddino e masina ummi e gardugol ba lobbo e biteɗo Abdoussalam e lewru mars 1863 haɓɓere waɗi hakkude mabɓe. ɓe jokkodiri e biteɗo Sidi Ahmed wulde Bakay mawɗo qadiriyankoɓe guila 1847 warde nongol lawol. rutti kadi o ardi Tumbuktu. masine Tumbuktu mbadde jungue fandu kandi Hamdallahi tuggi lewru mai 1863 ha lewru février 1864 ko nden Sayku neli Tidiane yo yaha ndaro e ballal e leyɗele jebbileniɗe l'islam beele eɓe keɓa renfort eɓe keɓa sembe kessa. ɗum ina dana en e foɗanade hare degembere woni sakket gurdam cheikh oumarul foutiyo so weeli Allah ko ɗon nataten e windande men arore. Tierna